jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hande oɗo ñalawma aljuma nogas e jeegom lewru avril hisan ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji moɗon e ɗemgol pular guiɗoɗon ko toon to États-Unis o en ƴeewa ruttade toon to New York hono kanko Donald Trump ñawol makko ko fate haalis mo mbiyaɗo mo takkamo yoɓi holno yoɓi ɗum ni fewani ma en dutto toon kadi to Washington humpo wonande yimɓeɓe fof holko Cour suprême jogori fewjide ko fate yamirde est ce que Donald Trump jogini immunité walla ala immunité habruji men international mo ko ɓuuren hewde ma en nawa en toon to Afrique toon to Mauritanie no anduɓe droit en nano jeddodira oɗo saha joni hono kanko Abdoul Aziz ancien président mo Mauritanie est ce que mo jogui droit wonde candidat toon to Niger avocat ji kadi hewɓe mbaɗi goomu oɗo saha joni ñagande hono kanko gonɗoɗo président Mohamed Bazoum wonde yo oppirte kasuji ɗo wonde joni tawi joni lebbi sappo joni omono nangga toon to Sénégal men dutto toon kadi ƴeewen nomination ngaji kesi mbaɗaɗi ɗiɗo nomination ngaji ko haala hen ko est ce que kanɓe gouvernement kesso ɓe goni koye yoptade ha hande pour metteɗe ɓe mbaɗno artirde yimɓeɓe beela hakkude Sénégal e Mauritanie ano kanko Diomaye Faye caggal visite makko wayno oɗo saha joni leyɗele ɗiɗi goni koye ɗaɓɓidde kadi hono kaldigal gongal yo watta hakkude mabɓe e beppe ɗum noon ko fate guessa gaz gonɗo hakkude Mauritanie Sénégal holno foti itirede ma en jaato Burkina Faso caggal muɗum ceeje hen to Niger e Kenya tuɓoji bonɗi mbaɗɗi toon o ɗeɗo mbaɗi caɗele mawɗe wonande toon to Kenya yimɓe heɓe maayi toon to Niger ne kadi nokkuji kewɗi boni toon ko ɗum woni toɓɓe men ɓurɗe mawnude e oɗo journal ŋawi garade suji muɗum joni joni siftindon tan hannde ko aljuma nogas e jeegom lewru avril hisan ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire mono mbiɗon ni hannde ko aljuma nogas e jeegom lewru avril hisan ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji men guiɗoɗen ko toon to États-Unis ne wayni ko seppoji gonnoɗi ɗe balɗe États-Unis fof nane continue e ɗum noon seppoji ɗi nane ɓeydo yaaji kadi non seulement États-Unis fof ko ala fof hannde université gonɗo mo États-Unis ɗo seppoji ɗi jettaki ɗum noon ene wayno won université puɗɗima haldude e yimɓe ardiɓe muɗum e kamɓe kadi ardiɓe étudiant ji ɓe puɗɗima haldude en yimɓe hohoɓe ardiɓe ɗiɗo université tawni jaa hen siftini ɗon tan ene jaa hen ɓeɗon seppannoɓe kadi professeur uji taw ko jangguinoɓe toon kañumen koye mum ko yaaduɓe en haare wulde so nanade fo palestinaɓe gueɗe ɗe mbatteɗe yo dartu ɗum noon toon to Georgia ene wayno ko won professeur uji surtout département philosophie nangganoɗe toon oɗo saha joni ene wayno ɓen nano gulli toon mbi wonde ko université no nanguiri ɗumen ni walla no ardiɓe université nanguiri ɗumen ni ɗum wona hunde rewde lawol donc wona mabɓe no puɗɗimo toon to New York université Columbia yimɓe jeeyaɓe surtout ko mbiyata sénat toon to université mbawi wiide wonde oɗo saha joni hono kanko gardiɗo université o démissionna ɗum noon en sibabunde ɗiri noon noddiri police mo New York yo arton université ni ɗum wona hunde wonde lawol ɗum noon kadi siftinɗon tan ko hono kanko siftinɗon tan hono kanko représentante mo New York biyeteɗo Ocasio-Cortez Brownman ɓeɗo ɗiɗi fof ko représentant ji gonɓe toon to Sénat gonɓe toon to Washington ɓe garino toon kadi toon to université Columbia to pour hollude mettere mabɓe ɓeɗo eno gardiɗo université no noddiri policier toon ko ene siftini kadi hono kanko gardiɗo suudu représentant ji Mike Johnson kanko hoore makko arino toon yontere ɓennuɗo e nde e ɗum noon kadi ko wawde hollude wonde ko henni étudiant ji walla seppoɓe gueɗe ɗe mbaɗaɗe hen ko gueɗe ɗe gandu hollude kañumen koye min jiiɗa diine juif en jiiɗa juif en ko way wonde ɗum waɗi ɗon ko kanko Ocasio-Cortez kanko kadi Brownman mbawi yillade toon to université to siftini ɗon kadi ko heccanki muɗum hono kanko Ilhan Omar ɗum noon ko représentant jeyan toon to Minnesota ɓiyum hoore mum ene wanno ko wonno ko toon université ko nangganoɗo ko suspendat kañum hoore mum waɗino toon jillu hono kamɓe étudiant ji gonɗe toon to université Columbia to ɓe jamirama ɓe contini seppoji mabɓe kono ene wayno ko yoɓe guittu won tilisaji won ɗum noon ene wayno oɗo saha joni ɓeɗa namdi hono gardiɗo université o yo ligguey muɗum toon kadi ene wayno to Austin hono yimɓe nangganoɓe toon ene wayno goppitama kadi kala ko pawno en itami mumen toon kadi to Caroline du Nord université gon toon ene wayno oɗo saha joni kamɓe ɓe puɗɗima wadde campement ji mabɓe toon to université ɗo joni en wiya wonde ko 95 étudiant ari toon ñande aljuma nde pour hollude mettere men kadi puɗɗima jooɗade toon toon kadi ene wayno to université gonɗo toon USC ɗum noon ko California kamɓe koye mabɓe ɓe goni koye seppoji mabɓe ɓe nanodiri wonde ko surtout yen ardiɓe université nanodiri e droit wadde seppoji mabɓe toon to Paris kadi Paris momi mbiyata ko pro science ene won kadi woni ko seppoji goni toon kadi to Angleterre université ɓuuri hewde en puɗɗima kadi oɗo saha joni kañumen yantude e seppoji ɗi pour hollude mettere men ko fate traitement palestinaɓe
ko ɓuri heewde université ji e tungnaade kadi kam fof kalas ko ñaagaade oɗo sadio hono ko yo guerre o darta ko jiiray ɗum ene wayni ko hannde ene wayni ken wona temedere capanɗe tati e nayi étudiant taw ko juif en kolli kañumen koye men en jogii kulol wonde e ɗiɗo université surtout ko wayno colombia université ɗiɗon étudiant ji noon ko étudiant ji juif en ɗum noon ko hollude wonde ko kañumen koye men en jogii kulol caggal kadi nde seppoji ɗi kontina ha ko wayno fitinaji janti hen toon to israel gardiɗi université ji mawɗi toon de israel kañum holli joni fayre muɗum mawde sibabu no seppoji gonɗi toon to amérique seppoji ɗi ko ɓuuri hen hewde hen ko namdoto koko guerre yo darto on kono noon ko namdoto kala jokkodiral gongal hakkude université ji amérique e université ji israel yo darto ko jiiɗa ɗum on goto e ardiɓe seppoji gonɗi toon to université mo colombia konnguɗi makko ñaaɗɗi jaltinanoma e ɗiɗi konnguɗi omo haala hen yo wonde ko kala yimɓe jeeyaɓe e systéme zioniste ɗum noon systéme israel kañumen koye mo ngala droit woppede guura kanko hoore makko jeenoɗe yimɓe ardiɓe sappoɓe toon to université mo colombia biyeteɗo Kimani James ene wayni ko kanko hoore makko Kimani James kanko hoore mo ari o yafanade o wi wonde ko haalluji ɗiɗon ko haalluji ɗi o haalno gila janvier eyyi ɗum noon kadi ko haalluji garnoɗi tan saabu won haalluji goɗɗi ɗi o jabotono donc mettere goto fof no haalirta kono noon ene wayno o yafanima o wi wonde ko wona intention makko haalde haalluji bonni ko wawi wonde fof kanko hoore makko oɗo sadio no suspendama o haɗama nadde université colombia donc ɗon jartan ko fati ko wawi wonde fof ene wayno affaire israel nan continue dominde université ji états-unis e université ji aduna o fof toon to New York ene wayno ko hannde woni ñalawma jeerta ɓiɗo hono kanko Donald Trump pour ñawore makko kaalisaji ɗi wawa yoɓi eɗo yimɓe e ɗiɗon kaaliskaji wiyata kadi o hutirima wonde ko indi business makko wiide wonde ko ɗiɗon kaalisaji ko dépense uji business makko ɗum ɗo fof noon ko pour wawde sudde gueɗe ɗe ganduɗa o yiɗani yalta e campagne uji makko ko adi hitande ujunnaji ɗe 16 ko wawi wonde fof ene wayno ko seede continue nandede hannde o ene wayno ko oɗum kadi ko sehil makko David Capo kañum hoore mum ko bindanno journal biyeteɗo Enquirer ene wayno ko avocat makko kanko Donald Trump esi wadde gueɗe fof hannde pour wiide wonde kanko oɗo ko waɗata ko wona wallude Donald Trump wonno gueɗe makko personnel kono noon tan ene wayno ko kanko David ene wayno ko continue nder haalluji makko wiide wonde ko kala ko waɗi ko en koye intérêt Donald Trump wonno ko ɗum fof ko pour wallude ɗum beele campagne muɗum ene wasi jogade caɗele surtout won haalluji yaltude hen ko fate ɓeɗo sukaɓe rewɓe wonduno walla gueɗe ɗe ganduɗa ɗo waɗi ɗum taw ko gueɗe kersiniɗe toon to Washington ene wayno hannde ko kumpa wonani yimɓeɓe fof hono kamɓe cour suprême holko décision ɓe jogori ƴeftude fate ɓedde est ce que kanko Donald Trump mo jogui droit heɓde ko wiyete immunité noon firti wonde ko kala ko wanno e laamu makko est ce que mo foti hannde oɗo saha joni ñawirede ɗum ɗon fama tan e surtout kadi haralaɓe ko kaali mbi wonde ko kamɓe ñawoɓe ko ɓuuri hewde hen conservateur ji walla yimɓe wiyeteɓe juge ene wayno oɗo saha joni jiiɗi ko wiide wonde tribunal tokos gonɗo less ene wayno wawani sernude hono gueɗe officiel e gueɗe gona officiel kono noon ko fama tan hono kanko John Roberts ene wayno ko kulol makko kadi ko wuudi wonde hawnaki yimɓe procureur ji gonɗi toon rewɓe Donald hawnaki ko yobtade e walla gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump waɗi ɗum tribunal gonɗo less o ene fonno ƴewtade est ce que gueɗe ɗon gueɗe ko officiel wona officiel par ce que ɗum ɗo ari e namde mabɓe ko ɓuuri famede tan ko hawnaki kamɓe juge uji surtout républicain ji maɓe dogan ruttinde kaɗo haala to tribunal tokos ɗum noon kadi ko ɓeydade tattinde ñawore makko kanko Donald Trump ko fati gueɗe fédéral tindon tan e question ngaji garɗi hono kanko Donald Trump holko woni sababu oɗo saha joni ñawore makko ne dartina en ko fate fédéral ko noon toon to New York mo ñaawe gueɗe ɗiɗi goni hen ko wayno New York gouvernement fédéral surtout cour suprême ala ko wawi e ɗeɗon ñawoje ene wayno ko gueɗe ɗe ganduɗa pasɗo yetta New York wona gueɗe fédéral fate noon gueɗe ɗe takkade oɗo saha joni kanko Donald Trump ko fate woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗum noon ko gueɗe fédéral habaruji men international giɗoɗen ko toon to Mauritanie wani yaltina hen e nder habaruji bindaɗi e journal uji men hono kanko ancien président Mohamed Abdel Aziz ene wayno ko o jaaɓi wonde candidat pour ɗaɓɓude ardade leydi Mauritanie kadi lawol gongol kono e nder ko winda hannde hono kanko professeur Lo Gourmo karala ko fate no droit e professeur Bachir Fall ene wayno ɓe jeddotiri no fewi holno kanko ancien président Mohamed Abdel Aziz holno wawi wonde e nder ko kanko Lo Gourmo ko windino o wi wonde ko e nder article nogas jeerta ɓiiju constitution mo Mauritanie ene haɗi wonde ko kal gonɗo président yo ɗaɓɓide kadi lawol gongol pour ardade leydi ɗum noon ene wayno ko kanko Lo Gourmo ko noon fi o wi ɗum noon ko ɗum woni président Mohamed Abdel Aziz sibabu no kañum hoore mum woni no président hakkillaɓe ɗiɗi mandaji ɗiɗi ene wayno oɗo saha joni wawa arti kadi wonta candidat
kono en wayno ka ɗon haala hono kanko biyeteɗo Bachir Fall kañum ko avocat gandaɗo toon to Mauritanie haali wi wonde ko constitution no windirani en wayno wi wonde ko ngal ɗon kuulal ngal mbiyata nogas jeete waɗɗi tan ko gonɗo e laamu oɗon saaha o kono noon neɗɗo meɗɗo wonde laamu kuulal ngal waɗaki ɗum kuulal ngal wiyani wonde ko kala mennoɗo ardade leydi ndi tawde kay wonani continue ardade ala droit wadde ɗaɓɓude kadi artitade leydi ndi donc wayno ko kanko Bachir Fall e konngudi o haali o wi wonde ko windiɓe ngal ɗon kuulal hawnaki no bindir ɗum ni teya kono noon en ponno wawde famnude wonde ko kala mennoɗo ardade leydi ndi ala droit artude kadi waɗa mandat lawol gongol tawde meeɗi jogade mandaji ɗum noon ko ɗum woni ko lurodiral mangal woni hakkude mabɓe kamɓe ɓeɗo ɗiɗo haraleɓe ko fati droit toon to Mauritanie ko wawi wonde foof ene wayno ko kanko ancien président Mohamed Abdoul Aziz e nder bindi jaltuɗi hanki médiaji kewɗi tago Mauritanie kaali mbi wonde ko jaaɓi kanko hoore makko wona candidat ɓidde ardade leydi Mauritanie siftinde on tan ko woteji toon to Mauritanie mbaɗata ko ñande 29 lewru juin e kadi campagne ko fati campagne électorale toon to Mauritanie fuddoto ko ñande 14 lewru juin ha 27 lewru juin hande toon to Mauritanie caggal nde jillu makko kanko gardiɗo leydi Sénégal ɗum noon Bachir Diomaye Faye joni yalti e nder kayitaji bindaɗi surtout toon to journal biyeteɗo Sene News e journal kadi biyeteɗo agence mauritienne d' information en wayni ko kamɓe leydi Sénégal e leydi Mauritanie ɓe goni koye ɗaɓɓide compagnie biyeteɗo BP yo artu kadi wawa haltude mabɓe ko fati en holno gaz gonɗo toon to frontiére hakkude Mauritanie Sénégal holno ittirte ɗum noon en wayno ko ngal ɗon kaldigal waɗino caɗele seeɗa hadde kanko Macky Sall nattude laamade en wayno kadi e nder jillu makko kanko Bachir Diomaye Faye ñande alhamis ɓennuɗo o yeeto en wayno ko famano e nder haaluji ɗi ɓe gostodirɗi koko fati oɗo saha joni holno ɗiɗon contrat ji kadi mbawata yewtidede kadi e kamɓe BP noon siftini ɗon ko compagnie britannique kadi ko kañum hoore mumen e jeeya e compagnie en liggoto e compagnie ji goɗɗi gonɗi toon to Sénégal e Mauritanie pour wawde walla wawde ittude oɗo gaz naturel jiitaɗo hakkude Mauritanie Sénégal taw ko projet mo mbiyata Grande Tortue keeri gonɗo hakkude Mauritanie Sénégal taw ko nder maaji toon to Sénégal e tunnade kadi e décret gommiɗo toon to laamorde leydi ndi hono kanko Bachir Diomaye Faye o wawi waylude walla segde hono biyeteɗo général Moussa Fall ɗum noon en wayno général Moussa Fall kañum wonno haut commandant gendarmerie nationale toon to leydi Sénégal e tunnade décret mo yaltino wi wonde ko hono kanko biyeteɗo général de brigade Martin Faye kañum hoore men wayno waɗama général de division donc wonno ko général de brigade o waddama général de division o wi kadi kanko Martin Faye o en wayno ko kanko hoore makko wonno adjoint haut commandant de la gendarmerie nationale et sous-directeur de la justice militaire kanko hoore makko nomama oɗo saha joni o nomama commandant de la gendarmerie nationale et directeur de la justice militaire donc o lomtima biyeteɗo Moussa Fall o en tunnade décret no haaliri wi noddama waɗama fonction ngaji goɗɗi kadi hono général de brigade goto biyeteɗo Papa Diouf kañum wonno commandant de la gendarmerie mobile kañum hoore mum nomama waɗama commandant en chef hono gendarmerie nationale et sous-directeur de la justice militaire donc kanko woni less Martin Faye o général Martin Faye ɗum ɗo fof enen wayni ko nomination ngaji goɗɗi kewɗi mbaɗi hen oɗo saha joni ene janiyankoɓe mawɓe nana mbaɗa commentaire oɗo saha joni est ce que kamɓe gouvernement kanko Bachir Diomaye Faye o ɓe goni koye addude tan yimɓe ɓe ganduɗa kala ɓe ganduɗa mum welano e laamuji ɓennuɗi eɓe gartir ɗum e laamu mabɓe walla ko yimɓe tan kala ɓe gandi welanoma haare mabɓe ko ɓen ɓe gaddata fo e nder kadi gonguɗi jaltude hono kanko Bachir Diomaye Faye e gouvernement makko kanko Ousmane Sonko ɓe mbaɗino ɗaɓɓani mawde wonande ɓe jiiɗi oɗo saha joni yimɓe liggotoɓe walla joguiɓe ko wiyete karalagal pour surtout ko fati en liggueji fonction publique e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon en wayni ko hawnaki ko gouvernement makko Bachir Diomaye Faye ma wurtite ɗiɗon haaluji saabu waɗi haaluji kewɗi toon to Sénégal toon to Niger avocat ji kewɗi ndendi oɗo saha joni mbaɗi haɓɓere pour ñagade hono kanko Mohamed Bazoum gardinoɗo leydi Niger cokkaɗo guila ñande 26 lewru juillet pour yo oppe ɗum noon e nder haaluji ɗiɓe kaali ɓe mbi wonde ko d' abord ko kanko Mohamed Bazoum ko kanko wonno président mo Niger cuɓaɗo taw ko woteji démocratique baɗan
badno ton to Niger e kadi e nder laamu makko be jiyani cadele ken wawa wadde mo sokede wala ko wayno non nangirani dum do foko hunde de rewani lawol dum non e wayno ko didon avocat ji ne jahen Ibrahim Wul e Biti en wayno kanyum horum meedi wonde mawdo avocat ji ton to Mauritanie en jahen kadi Florence Loan on kadi ko bâtonnière de fen woni ko Côte d'Ivoire en jahen Mohamed Seydou Diagne kanyum ko avocat woni ko baro ton to Dakar en jahen Moussa Koulibaly kanyum horum ko bâtonnier meedi wonde bâtonnier ton to Niger en jahen kadi Reed Brody on kadi ko avocat gondo baro gondo ton to New York bedo fo en wayno dendi signini dido letruji dum non huccide dum e comité militaire gondo ton to Niger a siftin don tan ko be mbadi ko disama be ko gili nyande no gasi jeegom juillet e gili den kadi en wayno be dañino felbundirde RCD o kanyum hoor mu wino ma ar talamu mabbe kadi artira hon Mohamed Bazoum e laamu dum kono en wayno kon den kam militaire ji siftin don tan ko kambe gonno kadi koy garde présidentiel be mbino wonde ko so tay militaire ji CEDEAO o ngari ma taw ngarat ko hoccude kanko bandu makko kanko Mohamed Bazoum way won fu en wayno délégation ngaji angumino ton kadi CEDEAO pour arde haltude mabbe kambe militaire ji e kono en wayno ko odon délégation ne jenno hen gardiɗo Sierra Leone gardiɗo Benin e gardiɗo Togo ɓeɗon fof en wayno mbawino arde toon kono en wayno ko caggal muɗum ɓeɗon fof en wayno kaɗanomo jippade ni avion ngaji mumen toon to Niamey kono en wayno ko caggal mum hono président Togolais kañum hoore mum wawino haaldude mabɓe kamɓe ardiɓe toon to Niger ha wawi kañum hoore mum haɓe mbawi jaɓande ɗum en goppi hono ɓi Mohamed Bazoum gardino toon biyeteɗo Salem Bazoum kono ko en wayno ko tuggi nden tuggi 26 juillet ha ɗo jarten ɗo hono kanko Mohamed Bazoum mone kaso dum non en wayni ko do lettre mo kambe be dido avocat ji mbedi puccini dum koye ardibe leydi Niger surtout militaire ji gon tondi e kadi ƴewde communauté international bele kanko Mohamed Bazoum mo hande ton to Niger e tungna kadi khabaruji gomino ton en haalata no odo dumun fo hono kambe militaire ji américain ji gonnobe ton to Niger e kadi kambe America gouvernement mabbe walla leydi America e leydi Niger jamdirnobe wonde ko kala militaire ji gonno ton to Niger ma jaltude leydi ndi e kadi kala matériel mabbe joginoto mabbe nodum en haltuno journoji wiya wonde ko hawnaki won kaldigal gongal hakkunde hono kambe États-Unis e Mauritanie fata dido militaire jo yo gartire son to Mauritanie kadi kala ko matériel mabbe jogino gondo Niger artinto no Mauritanie kono tungnade jogido kongol ton to ambassade mo America gondo ton to Mauritanie biyetedo Peter Gales o wi wonde en wayno ko ala kaldigal gongal odo sa joni hakkunde Mauritanie e America militaire jo gondo ton to Niger ton to Mauritanie o en wayno ko kanko Peter Gales kala o wi wonde ko won jokkondiral moƴƴal ko ɓeydingal mawninede hakkude Mauritanie e États-Unis en wayno ko artide yimɓe wonnoɓe toon to Niger fatu ɗum toon to Mauritanie wona ɗum woni ko haala toon to Tchad tugnade kadi habaruji gumi toon wayno fayre mawde waɗi toon sibabude militaire ji wonnoɓe toon to puɗɗima wiyede yo jattu leydi ndi ɗum noon ari ko taggal nde kanko ministre des forces armées mo Tchad biyeteɗo Amin Ahmed Idriss kanko hoore makko nde windi lettere faade e américain pour wiide ɗumen wonde ko alay saago yimɓe militaire ji gonɗi toon to Tchad Sar N'Djamena alay saago natta wonde oɗon saha par ce que o yiyani holko waɗi ɓe ɗon ko ɗum waɗi donc ne wayno ko Amérique kañum hoore mum jaaɓi ɗiɗon militaire ji gonnoɗi toon to Sar N'Djamena kañum hoore mum ene jaltine ɗon ɗum noon waɗi fayre mawde est ce que nde ɗon fayre ko wonde ko hano kamɓe Tchad kadi ɓe goni koye ɓadade kamɓe hoore makko Russie saabu yimɓe hoddiɓe mabɓe ko wayno Niger ko wayno Mali ko wayno Burkina Faso ɓeɗo fof ene wayno oɗo saha joni doganta ko Niger pour continude habde e yimɓe wat boniyankoɓe on kanko ministre tuppiɗo ko fate défense biyeteɗo Yakuba Dago ɗum noon caggal ndew haalde radio France international hay goto namdaki américain jo jal leydi Tchad ene wayno ko no wiiri ni wi ko armée de l'air kañum hoore mum waddi tan ko ɗaɓɓade pour famde holko ɗiɗo militaire ji gonɗi Sar N'Djamena ko woni holko ɓe mbaɗata toon e hol document ji ɗin jogui ko fo mbiyata justification pour gonal mabɓe toon ɗum noon surtout e base biyeteɗo Kosey e tugnade kadi américain jo kaali ɓe mbi ɗum ɗo fof ɗiɗo militaire ji fof wona yaltine toon ede koɓe mbiyata tan ko ene wayno ko waylude won militaire ji artirɗe men won hen ɓeydude banggueji goɗɗi wawi won fen wayno ko hawnaki kaldigal ma ar kadi hakkude kamɓe Tchad e kamɓe États-Unis fate militaire ji mabɓe wonɓe donc américain ji ne goni base uji goɗɗi toon to Tchad ko jiita tan e base gonnoɗo toon to N'Djamena o toon to Burkina Faso e tugnade kabaruji gomiriɗi toon taw ko Africa News winde ɗum toppiti ko fate en communication mo Burkina Faso biyeteɗo Tansira Myriane Corinne Senum o haali o wi wonde ko ñande alhamis nde ono kamɓe Burkina Faso
en wayno ɓe mbawi suspendude radio ji BBC e radio biyeteɗo Voice of America ɗum noon ko la voix de l'Amérique licence mabɓe dartinama ken wona jonti ɗiɗi ɗum noon ko sibabude wonde ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe haalde gueɗe kalteneɗo toon banggue rewo leydi ndi wonde kamɓe dadiɓe Burkina Faso ɓe mbawi warde toon ken wona 224 civil en oɗon rapport noon en wayno wonno ɗum ko organisation toppiti ko fate haqqinamade on mbiyata Human Rights Watch en wayno ko armée Burkina Faso warini ken wona 224 civil en ɓeɗon 224 civil en ene waɗi hen ken wona 56 cukalel ɗum noon koye guure ɓe ganduɗa kamɓe militaire ji ɓe takki ɓeɗon ene mbadda e militaire e waɗ boniyankoɓe ɗum noon e wayno ko caggal nde BBC kañum hoore mum haali ɗiɗon haaluji kañum e radio Voice of America ɗum woni ko kanko porte parole toppiti ko fati communication leydi ndi ɓe gaari ɓe mbi ɓe suspende BBC pour jonte ɗiɗi cakkitoɗen ko toɓoji toon to Niger e toon to Kenya toon to Kenya ene wayno toɓoji bonni mbaɗi toon ɗum noon ko tuggini alhamisa ha awɗo ñalawma hannde tuggi jamma alarba ha yetti hannde subaka toon subaka aljuma e tungnede radio France international kene lime joni ko noon 70 neɗɗo maayi hen ɗum noon ene wayno ko ɗum ɗo ɗiɗo tuboji fof ngari ko caggal kanko hoore makko gardiɗo leydi ndi o ƴeftini yamirore wonde ko yimɓe kala guure gonɗe e saraji maaji ɗi ganduɗa en hawnaki tuboji so mbaɗi ma addu caɗele pour ɓeɗon joolo walla koye noon kanko biyeteɗo William Ruto nde o haali ɗum ɗon ɗum ɗon o haalno ɗum ñande alhamis nde kono ene wayni ko o hollini kadi o wi wonde ko yimɓe ɓe jogorani jabde yamirore nde kono noon o wi wonde ko ɓe ngala choix kala moɓe tawi e diwan guure takkiɗe diwanuji ma diwan guure takkiɗe kala ɗo maaji goni walla kala ɗum ganduɗa wamiji ne mbawi bonnude gueɗe mumen koɓe ittoɓe ɗum ko ɗum waɗi no wayno ko oɗo saaha tuɓoji ɗi gaari janti hen ɓe mbi wonde e nder 17 région ngaji gonɗi toon ɗi hen nogas jeegom oɗo saaha joni en wayno kañumen koyemen enen jogui caɗele sibabude wamiji walla tuɓoji ɗi mbawi hewde ni oɗo saaha joni ɓe limi hen ken wona 70 neɗɗo maayi toon to Nigéria kadi en wayno tuɓoji mbawi toon bonnude no fewi kadi ko ɗum waɗi toon to Nigéria kene wuuro temedere neɗɗo cokonoɗo e kasoji surtout kasoji wuuro wiyetengo Suleja mbawi kañum hewru mum ha dogde ɗum noon sibabude caggal nde ɗeɗon koɗanɗe pusi sibabude tuɓoji mbayi hewde oɗo saaha joni wiya wonde ko temedere 17 neɗɗo cokonoɗo ɗiɗon kaso surtout to wuuro wiyetengo Suleja ɗum noon koye état Niger woni koye Nigéria ene wayno mbawi dogde caggal nde kaso moɓe gonno eliruno kuuɓeji kewɗe ko eliru toon to oɗon état ni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftini noon tan hannde ko aljuma 26 lewru avril hitande 2024 yen mbaali jaam on jarama